La famille, c'est Paradis de la vérité. Claude PV, Grand Ko, wo Allahu subhanahu wa ta'ala on ƴettiti mo. Haa aduna, ko ari wo feƴƴay, alaa ko ari lutti. Claude PV hanki, mo kan o yele iwtireno ɓaawo mum. So wi'i may, foppu yaha. So wi'i dare, foppu daro. Hande, ko on Claude PV laati fure. Ko ari wo feƴƴay. Ko ɗum mi wiyata Général Mamadi Doumbouya. Hande Allahu subhanahu wa ta'ala on halfini ɓe laamu. Yo ɓe waɗan population maɓɓe on ko ɓe faala ko. To ɓe waɗu jaggu. Yo ɓe waɗan population maɓɓe on ko ɓe yiɗi kon. Yo ɓe fottindi Guinéen ɓe ɓe. Yo ɓe andu kala ko ari feƴƴay, alaa ko ari lutti. Ndare Claude PV hande yahi. Tango Claude PV o doguno, o yalti ko prison. Ɓe yehi ɓe nangi mo, ɓe artiri mo fii jugugol mo fii 28 septembre. Mais tawi o sellano, parce que ay seppugol ko karhan. Hande Claude PV waalike maayi. Aduna on ko ni, faalaaɓe laamu, laamiiɓe. Wattane yila, an faalaaɗo laamu, ko fiyo nun faaliraɗaa laamu, ko wallugol population ma on, itta ɓe sonja, kaa ko honɗum? Awa andu ɗo ko ari wo feƴƴay. An laamiiɗo, a waɗanta population ma on ko ɓe faalaa kon, a yurminta population ma on, a accata jaggu, a accata nangugol yimɓe ɓen sokira ni, sabuna ko ari wo feƴƴay. Ko ari wo feƴƴay dey, alaa ko ari lutti. Ko ɗum waɗi, mi wiya Général Mamadi Doumbouya, yo ɓe wakkilo, leydi ndin ko hawtaandi, to ɓe laamorndi e jaggu, to ɓe laamorndi e tooñe, yo ɓe fottindi Guinéen ɓe ɓe. Sabuna min Paradis de la vérité, ko mi tori Allahu subhanahu wa ta'ala o, yo Allah ndi leydi men yo avance, yo Allah ndi leydi men yo yaaru yeeso. Sabuna ndi leydi no mari piiji ɗin fop. Kala ko wawata avancinde leydi, kala ko wawata naɓirde leydi yeeso, ndi leydi men wiyetendi Lagine no mari ɗum fof. Ko hatta fii honɗum haa jooni enen en avançaade? Claude PV hande o waalike, o maayi. Awa aduna ko ni, ɗum ɗo ko leçon jano ni. Ko ari wo feƴƴay, alaa ko ari lutti. C'est Paradis de la vérité et wassalam.